ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngo rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallimma ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ne waye deƴƴani ɓen wasɓe pittal men e maaje kadde toon to mauritanie noksoɗa subaka hande aljuma o kene tolno e temedde ɗiɗo naggama e laana toon to darguejdande maayo fandare mabɓe ko faade toon to espagne ɓena mbaɗa e lawol fatude to dakaru to leydi mauritanie fandare jagorɗo tambiɗo nden ko diƴƴe taw kadi ganduɗa ko jippiɗe e jaaha noksoɗa ko siɓade sojjinde wuuro ngo ko adi ɗiɗi lewru fandu piilungal lefol mouhamed cheikh al kaswani ma en ketto e nder kabruji moon musidɗo men haali abouba to leydi mali hanki sanga juulal tisubara ko comba gulɗo jaw waɗi hakkude koninkoɓe leydi mali ɓe fama e cps wallidiɓe rebel mo aljowaɗa ɗum waɗi ko toon to tin a zuwatina waɗɗani kerola hakkude leydi mali kame algérie to leydi guine konakiri wi général amara camara kam woni jagoɗo tambiɗo nden kay kisal leydi ndi ɗaminaka so tawi kay ma transition gas ɗo tan e capantate goho lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji e nder ndeɗo hen hitande to côte d'ivoire hanki woli jewto ajeme hakkude ɓen yamiraɓe yo galleji men kele pont rewa ɗon hakkude police woli jawno feewi to niger hande waɗi hitande ko follayi lefol laamu waɗande mouhamed bazoum ko militaire ƴetti lefol laamu hande waɗi hitande kabruji men manen ha to soudan ma en jaa ha toon to algérie Maroc kame Tunisie ha to jolama jaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen tare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo avc jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno yahya ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni madina gounas jokkodirta koye amadou sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto galoya jokkodirta koye aissata touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto aslem jokkodirta koye mamadou demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto pikkina jokkodirta koye amadou isma ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto melga jokkodirta koye abdoullahi diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bou ɓeesa jokkodirta koye amadou diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi france jokkodirta koye haruna gayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal edanwal kala ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola ko wayno kiste fibrom dogam sitte rewɓe ɗum koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi a ƴetti leɗɗe ɗe a waɗi no wirumani dendagal borosaji gonɗi e nder ɓandu ma ɗi ponnoɗa oppirede yaltine ha laaɓa yalta ha laaɓa ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ne yawrene worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usura pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ko labdo reedu mallaɗo wune bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande kay ɓiyen yiɗi wadde nde listihar so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko leydi Sénégal eɗen danga leyɗele ñamoje franc CFA kala ko 2000 franc CFA omo jogui numéro weva e numéro orange money so tawi a lumbi hen halisma ma yetto ha no hannirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon to banggue WhatsApp e to banggue appel kala ceerno Djiby Sy heɓete koye 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileɗeɓe mum wonde safruji to banggue makko ne newi ha no hannirta ni tawi ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunnaje jeegom uguya so tawi noon ko leydi Sénégal ñamoɓe CFA e dendagal leyɗele kala ko 2000 francs ko ujunnaje ɗiɗi woni 10 000 francs CFA ceerno Djiby Sy ne addina dendagal kilineɓe mum mo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo wadde ko gawri samme walla gawri suuna so tawi a ƴetti ɗum fodde temedde rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne addina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe tokkay haydi to leegal bitegal kebbe sara école kese mo kebbe lawol faade lycée ba ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to Nouakchott base ono golla ha no hannirta ni tawi ɗon min jii kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy so laaɓama ka miskino safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni mbadden dandu faade makko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari gollowo golle mantiniɗe e nder rendo ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji jabanaɗo kuɗol guittowo humre gila to dewle e ɗannugal kayitaji ha e golle kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo bittuɗo leɗɗe hayɓen kollaɓi cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono kadi cafrowo fibron kono ne kadi debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago emo seyɗani memi kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto tawete hande o wo tawete koto Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde laaɓaɗo kuɗol kumpitiɗo lasrari yanke kumpitiɗo listihara jokkodire e tongode makko sa yiɗi jokkodirde e tongode ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ko tongode makko leydi France ene waɗi WhatsApp musidɗo makko giɗo makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal ene wiye ceerno Abdoulahi Diallo sa jokkodire on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 musidɗo makko giɗo makko ceerno Ahmadou Dia jeyaɗo to leeraɓe taweteɗo toon to Dagana ha to Rosso base on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28
musidɗo makko miñi ko kiɗo makko ene tawe to noksoda lamorgo leydi Mauritanie woni ceerno Siré Diallo sa jokkodire makko kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko melga wuuro jinneji mawrokke tongode ona musidɓe tedduɓe laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari e dow moɗo kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aljuma nogase jeegoma jeeɗiɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba o accident musɗo baɗɗo hanki toon to commune Monabbaji Siwola taw kadi koye virage iwde ndulmaji faade banggue seedo o minicar giwnoɗo toon to Dande Maayo ha tenti noon toon to gawol ha ganduɗa kene tolno e pittali jeegom keddi hen sappo e nayo gañi hen hen jeeɗiɗen tampi no fewi hoorejo leydi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Faye windi ɓatake duwaw e ndeɗo henna sunare o weldi duwaw dendagal kay ɓeena ustoraɓe hen ɓe kala nde jomiraɗo yurmoto yaafo ɓen mayɓe hen ɓe kono kadi ɓen gañiɓe nde jomiraɗo ɓeydanta ɓe cellal on hoorejo leydi Sénégal taweteɗo toon to Paris lamorgo leydi lamorgo leydi France keddoɗen koye kumpital men ɗemgal pular leydi Sénégal jeheten ko ha toon to Rissa Tola préfet de département de Dagana Ibrahima Ismaïla Ndiaye waɗi lulde golle nden lulde golle noon ko heɓanade ziyara goɗo waɗede kala hitande taw kadi waɗante oɗon ziyara ko jeyaɗalla moƴƴo gando newiɗo woni ceerno Yahya Ba to Rissa Tola ɗin ñalɗi noon ko nogase ɗiɗi ha nogase tati lewru uta kanko noon préfet o holliti ɓe ƴetti pellital nden kay kisala kono kadi ndiyam ŋakkata jeyge ŋakkata ko wayno kuura e gueɗe ɗen kala ha tenti noon to banggue ndenka beele kadi aroɓe gonay jaam e kisala e ɗin fannuji kala jagorɗo awo maje kadde leydi Sénégal o holliti tugganma tan gila janvier ndeɗo hen hitande 2024 ha yetti nduleru wonandu ko ene tolno e nogase nayyi navire woni batoji gawoje e maje kadde leydi Sénégal ko alda yamirore woni nangade ɗum noon kanje kala ɗe mbiya ko teeb taw kadi ɓe galda yamirore ni sifande ni rokkede yamirore yooɓe gaw e maje leydi Sénégal ɓe ndewnama noon lawola won hen jaaɓi ken tolno capanɗe nayyi walla mbiyen ni temedde nayya million won hen jaaɓi ko temedde joyyi e capanɗe jeenayyi e jeenayya million taw koye koppaɗeje franc CFA ɗum kala noon fayi koye caisse a leydi ndi gam wallidde ɗen gueɗe kala assemblée nationale suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal lulima oɗo kikiɗe ɗo kalaten toon to suudu sarɗeji to gam yurnitade taw kadi koye ɗaɓɓade gardiɗo suudu sarɗe ndu woni Amadou Mame Dioba ɗum noon ko yidde ƴewde feere kala nandiral hol saaha ndeɓe bismoto hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko beele kadi ara waɗa déclaration politique général muɗum ɓe ganduɗa hande ala taw kuccam golle ɗon ɗo on jagorɗo kay hollitani e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe ko woni kuccam golle mabɓe ko fate gueɗe ɗeɓe jiiɗi waɗde gendi leydi Sénégal haɗo henna kala ala kala ko sakta hen ɗum noon caggal ndeɗo lulde hande ne gasa ma ande holde ɓe jogori bismade gonɗo hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal ene waye deƴƴaka wonande pittali kewɗi keddiɗi e diƴƴe maje kaɗɗe ɗe noksoɗa ha ganduɗa ken tolno e nogas e joyyi neɗɗo kay ɓandu mum awama hewɓe paabama woni hen ne paada ha maji kaɗɗe ɗe kukkita ɗumen ɗum kala dillinani ɓerɗe ɓe sagataɓe fiyaɓe e goɗo hen no maayo gam yiddeyade Europe ƴeewoyde toon gurdam ɓurɗam moƴƴude eɗam ɓe guuri e leyɗele mabɓe ɗum noon ko subaka hande o toon to nder gueji Dande Maayo ɓen dadiɓe tambiɓe nden kay kisal maje ɗe ɓe mbawi kay soynade laana ene jolni ka ene tolno e temedde ɗiɗo neɗɗo fandare mabɓe ko yaade toon to Île Canaries taw kadi ganduɗa ko cangol ngol Espagne ko ɗon noɓe mbiya teɓ mbattama e lawol faade to Dakaru taw koye ceetal tambigal ɗeɗon gueɗe artirede e nder gendi mabɓe rapport woni cimtol ceetal biyetegal ONLPL ɓe jaltini cimtol mabɓe 2023 ɓe kolliti
kasoji capanɗe jeegom e nayyi taweteɗe nder leydi Sénégal kala hande o ene tawe e nder ɗin kasoji kala kene wona 17,000 e yimɓe 10 taw ko dumbaɓe taw koye rapport 2023 hollitama noon temettati capanɗe jeegom woni ko ɓeydi e ndiɗo henna cogdi kono kadi wonande kene foto wonde kene foto wonande gay kene foto wonde 1,900 capanɗe jeegom e joyo nangaɓe mbaɗa tan mandade dépôt taw kadi ganduɗa koye seppoji bannoɗi e 2023 ɗum koye cimtol ɓe kolliti on rapport noon heeɓi ɗum mawɗo leydi ndi Sénégal to Keur Massar brigade dressage de la gendarmerie nationale fawi juuɗe mum e sagataɓe jeegomo ɓen sagataɓe jeegom noon ko Nigéria naɓe kamɓe non woni golle mabɓe tan ko luude appartement ji ittude cukalonde wona toon to Nigéria ɓe gadda ɗum aɓe kutoro ɗum e mbaadi ɓen sukaɓe rewɓe yo jeeyi koye mumen wadde koɓe dañi hen ɓe ke addirde sukaɓeɓe noon ko capanɗe jeegom ujunere soɓe gaddi ɓen sukaɓe ɓe kefta kalis mabɓe ɓe dañi hen pawdi ndi ɓe pawni hen so joomum yeeɓi ha gayni jeyta hoore mum watta yeyde hoore mum ɓen sukaɓe rewɓe noon mbawi nanguede ɗum ko caggal nde gendarmerie hutori haqqilantagal caggal finoɓe to Keur Massar woni hen kolliti metti mumen faade ɗin fannuji mbawi wullitade e civil gardano comme sifa ko mbadi client ni ari noon tawi ɗon sukaɓe rewɓe nde naati waɗi feere ha andi nokku o ko ɗon noon gendarmerie liije dow mabɓe ɓe pawa juuɗe ɓe tawe e juuɗe ɓe dadi ɗum ko ñalawma hanki o e ñalawma hecci hanki o kala jagorɗo télécommunication tambiɗo communication leydi ndi erima wonande kay jayndeli ɗi ngala yamirore yo caktu ɗi ngala sifande ɗi ngala kayitaji nde mbawata kay ɓattitade oɗon nokku ko ɓuuri yawde ɗo e nogas e jeenayyi ndiɗo henna lewru beele kadi jomumen mbawa tigui fewnude kayitaji men walla mbawa rewnude gueɗe men lawol ha tenti noon jayndeli bindol e cakteɗi taweteɗe réseaux sociaux ha e banggueji kala ko nonne kadi téléji won hen caktoji image ɗi ngala licence taw kala nde wawata ɓattitade ɓayde jomumen ne cakta jamma e ñalawma beele keeɓa yamirore timmude to Ziguinchor ko sukaɓe ɗiɗo hanki mbasi pittali mumen ɗum noon koye cangol ndema maaro ɗum ko caggal nde toɓi ha heewi kono cukalon noon ko duuɓi jeenayyi e duuɓi joyyi ko ɓen caggal nde pittali mabɓe gawa walla mbiyen ɓalli ɗi gawa jaltina kono ɓe galda e wonkiji mabɓe maré national mo leydi Sénégal heeɓi naviraji ɗiɗi mawɗi tawɗi noon ko sifande nandiral guila 2022 hakkude laamu leydi Sénégal kamne wonde leydi Israila hen gota innira ko Yoofa goɗɗo innira ko Fadjula ɗin giɗi kala naati kene foto wonde 10,7 million koppreji euro woni ko wanjino hen guila e laamu gonnoɗo hooreyde Sénégal hono Macky Sall hollitama noon yettima hayso tawi woni kay laamu ngu suwa taw wadde hen ɓayyino jaɓƴo no feewi ko fate ñahwore hettade ko fate wargoji bannoɗi to Bofa Bayota ladde tawitende Casamance wargoji musi bannoɗi toon hanki Ziza mo Ziguinchor huccodiri e ɓen happaɓe taw kadi ɓen happaɓe ɓe kappana wonde toɓɓe 14 e bonyankagal ngal ɓe mbaɗi woni René Kapine wondi kadi Oumar Badiane ɓeɗo ɗiɗo kala hanki hakkude mabɓe hujjiyankoɓe mabɓe ñawore mabɓe non jogui taƴede ha laaɓa to Ziguinchor ko nogas e jeenayyi lewru août so jomiraɗo haaji Kédougou tambiɓe nden kay kisal maayo ngo leydi Gambie ɓe jertini finoɓe Kédougou ko taari ɗum kala o saaha maayo ngo ƴeeri ŋoral e ŋoral ɓe mbiya fongo e fongo hango watti kay ƴerde ha ndiyam waami no comme ilam ni ene huula noon woto bonnude hanki o tan kene fota wonde 90 centimétre woni ko ɓeydi 100 ɗum noon wi wonande Mamadou Diop goto kay e gardiɗo oɗon fannu wo erima so tawi kay ala ko waɗa hen ma dañ caɗele mawɗe teskade hen 90 Sénégal naɓe taweteɓe juuɗe bandiji toon to leydi Tunisie erima laamu ngu ha tenti noon pelle darniɗe haqqe innamade ko wayno fedde wiyetede CSDH ɓe erima autorité ji leydi Sénégal nde mbawata faabade ɓeɗo henna sukaɓe nangaɓe yanoɓe dañoyde dañora kisa woni yanoɓe mawnoyde nana tawa e juuɗe ɗin bandiji yiɗɓe awde haalisaji e posuji koreji ɓen sukaɓe son gaddani min mbara sukaɓe moɗon ɗum noon ɓe erima laamu ngu nde wawata wadde hen juuɗe mum e ballal mum beele ɓeɗo henna sukaɓe
mbawa iwde e juuɗe ɓeɗo hen a toñoɓe ɗum ɗo hen uddi kumpital men nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie caggal diƴƴe jippiɗe ñalawma hanki o Nouakchott heewi ndiyam kono fandare o jagorɗo kay ko diƴƴe ɗe yoɗe ciiɓe ha laaɓa beele wuuro ngo sojja heɓanade ɗiɗi lewru fandu so jomiraɗo haaji nden wonata piilungal Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ganciɗo daalmum ɗimmal ma en ketto musidɗo men haali Abouba jaam hiire maɗa. jaam hiirema ceerno Sar Abdoulaye Sarr jaam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tenkude kabaruji men e nder leydi Mauritanie hono jaworgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati Didier Sénaré woni ministre de l'hydraulique et de l'assainissement o rokki yamirore faade dendagal service aji halfinaɓe ko fati siɓade e holsude diƴƴe yo layrude puɗɗoto golle mumen guila alkamisa hanki o ittude dendagal beeli e diƴƴe tawteɗe e nder Nouakchott ɗum noon ko caggal nde ƴiwonde hewnode ndiyam tonno e nder lamorgo leydi ndi ñande jamma alarba ina wiyata alkamisa hanki o teskama noon camion ngaji setarna kewɗi carama e nder nokkuji e Nouakchott tawi kadi ko tawi noon woni golle mabɓe ko siɓade dendagal ɗeɗon diƴƴe toɓoji yiyama e majje noon e nder ɗin camion ngaji teskama hen camion ngaji kesi pul tawi ko alkamisa hanki o ɗi puɗɗi golle mabɓe ciibogol diƴƴe ɗe noon ɓe gaddori ko Carrefour uji wondude e laabi taw ko ɓurde wawde rewede woni le route principal wondude hôpital uji e jeehe e jumaji wondude e nokkuji taw ko bureau ji laamu woni ko wiyete des institutions publiques hoorejo gendi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani tawateɗo oɗo saaha joni e jillu mum to Paris e lamorgo waalo fendo tawi nayimo toon ko tawtoriyede puɗɗo uddidagol des Jeux olympiques kanko foof e wonde Paris hakkille makko heedi ko ga e Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o ki yamirore noon te dendagal beeli e dendagal nokkuji to diƴƴe tawte nde ndiyam ɗam horsete ko ɓuuri yawde e yaccade wuuro ngo laaɓa seno kay saabu ɓoyata Nouakchott jabbo hoɓɓe hewɓe no fewi ummotoɓe nder yoga e leyɗe taw ko hooreɓe ɗiɗi woni président ji wondude chef uji de gouvernement e ardiɓe cate e ardiɓe pelle kewɗe ma mbaw tawede e Nouakchott ɗeɗo balle tawa addotaɓe toon koko fati investiture deuxiéme mandat Mohamed Cheikh Al Ghazouani keɓɗo polgu mum e sungoji balloɗi ñande nogas e jeenayyi lewru juin 2024 on investit noon waɗa tigui ko ñande goho lewru 8e dara toon 2024 ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen conseil régional de Adrara ɓe gaddi ballal mabɓe paydigal no fewi gam yidde ƴellidde e commune aji tawateɗi e nder région golle ɗe noon ko wadde kay ko ɓuuri tengtude ko wadde laabi taw ko laabi moƴƴi kay gam juktude e yoga e guure e nokkuji tawateɗi e nder région hen jaaru golle ɗe noon ene qime ha 4,6 millions taw ko haalisa ugoya e limore hinne ɗe ko ɗum woni enveloppe mo conseil régional de Darara mo yaltini gam ƴellidde ndeɗon falde e nder golle ɗe noon en tawe hen kay pewnugol lawol ngol logas 7 kilométre ngol noon ko kañum tawate ko hakkude commune biteɗo commune mo Medda e Moukarta mo Awjefta ene tawe kadi pewnugol lawol gongol tronçon mum ko 36 kilométre ngol noon jokkodirta ko wuuro wiyetego Terguette e wuuro wiyetego Medda e Terguette e El Mouwersa wondude Terguenet e wuuro no wiyetego Danji e wondude e Wadane faade ak Fayette ɗiɗo foof ko laabi tawa ko ngol lawol mbiɗen ko 36 kilométre ene tawe hen kadi dokkirgol toon motoji taw ko motoji ɗi panoje tati woni ko wiyete les tricycliste de tricycle e dokkirgol frigoji taw ko frigoji solaire ɗum noon fayi koye koye commune aji walla fayi koye coopérative uji commune aji tawteɗi e nder régie hen kala commune ma heɓ balle mumen ha no hannirta ni so wona kay commune mo Attar on woni mo heɓata ko fati e ɗiɗon motoji e ɗiɗon frigoji ha joni habruji men e nder ɗemgal Pulaar e nder leydi Mauritanie hono collectif avocat ji woni tigui fedde hujjikintoɓe Mohamed Daoul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie ha joni de ɓe jokki erade laamu hunde ɗaccitta client mabɓe Mohamed Daoul Abdoul Aziz yaaha Paris laamorgo leydi France tawi koya mbadi évacuation woni tigui yaade safroyade Mohamed Daoul Abdoul Aziz noon foti yaade koto
clinique biteɗo Val d'Or mo Paris to France hono no holli kay avocat ji makko di hono maître Aliou Idrissa Yaroso koye goto e collectif avocat ji ɗi o holliri tigui wadde kay o heeɓi kayit docteur on kayit tigui ne holliri kay ewɗo saaha joni alay saago namdi tigui cellal makko ne namdi o waɗe évacué toon to France tawa kadi koko ɓuuri yawde collectif avocat ji ɗi noon ɓe kolli ewɗo saaha yiɗɗa ko yidde mabɓe e fadare mabɓe tan ko nde laamu ngu ɗaccitta client mabɓe waɗe évacué nawe France ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena e nder toɓoji cakkitiɗi tinede e nder diwanuji région ngaji ko wayno to Hoddila Charqi to région de Assaba e to région de Gorgol ha e nder Nouakchott kala teskama tigui ɗina toɓoji bannoɗi tigui ñande alarba fayi alkamisa waɗi tigui waɗi nokkuji waɗi yo alayru matériel uji kewɗi kadi teskama boni hen to wuro witego la Teyshan tawatengo e nder Mokata mo kanko sa région de Assaba toon catal halfinaɓe ko fate rewidade ko toɓoji bonni ɓe koliri tigui toon yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen e tawa ɗiɗo kala ko famille goto kamɓe noon ko hattago jamguel yowade kañuma yani e galle mabɓe kadi ɗum waɗi ko yooɓi pittali mabɓe to wuro witego Lakkoyra ene tawe e nder commune mo Monguel e nder région de Gorgol toon sukaɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men ɓen sukaɓe noon jaadi koye wuura walla e wame e seeɗa yoolayu ko yooliɓe e nder ɗiɗon toɓoji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen suudu sarɗiyeji walla mbiyen jakkamo gendi Mauritanie e kala saaha eɓe keewi waylude kay yiilirde mabɓe ɓe mbayla ɓen taw ko wiyeteɓe vice président ji e secrétaire uji e questeur eɓe mbaɗa ɗum e kala saaha ko ɗum kadi woni koɓe mbaɗi e oɗo saaha joni ko ni tigui ɓe mbayli yiilirde nde woni bureau ngo bureau mabɓe heso ngo ko ni lelori so tawi ko cukko hoorejo gadano wiyete ko Sidinayi Abdourahmane Sokhna on jeeya koye landa El Insafa so tawi ko deuxième vice président on ne wiye Ahmedou Mohamed Mahfouz Mballa jeeya koye landa Tawassul so tawi ko troisième vice président on wiyete ko El Hassana Cheikh Baha on jeeya koye landa wiyete ko El Emana so tawi ko noon ko quatrième vice président wiyete ko Guelo Yuha Amana Lahdana on jeeya koye landa Insaf so tawi ko troisième vice président ko wiyete ko Mohamed so tawi ko cinquième vice président wiyete ko Mohamed Vi El Barka Aba on koye landa Insaf so tawi ko questeur suudu ndu ewɗo saaha joni wiyete ko Ba Cheikhna Ahmed Babou koye landa Insaf so tawi ko cukko tawi ɗon ko secrétaire uji ko jeeyoɓe cuuɓi secrétaire uji premier secrétaire wiyete ko Lemrabat Mohamed jeeya koye landa wiyete ko El Adala so tawi ko deuxième secrétaire wiyete ko Sadani Mohamed Khaylour on jeeya koye landa Elin Safa so tawi ko troisième secrétaire wiyete ko Kalidou Samba Sow on jeeya koye landa AJD MR so tawi ko quatrième secrétaire wiyete ko Mohamed El Moukhtar Sakhaira mbaɗa koye landa Insaf so tawi noon ko secrétaire joyaɓo wiyete ko Nouha Oumar Abidine Sidi jeeya koye landa Insaf ko ɓeɗo goni oɗo saaha joni yiidude hesere subade kay ko fate caali ko fate jakka woni tigui suudu sarɗeji ndu leydi Mauritanie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawtol musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on Ghali Abouba golle ma jooɗi peewi a tottama kasata e gulɗo jaw baɗanana ha heewi caggal nde ñamɗa tew belɗo juɗaɗo en wonde jomajo golle ma jooɗi peewi toon to leydi Mauritanie sen giwi toon paɗen koto leydi Mali hanki sanga juulal tisbar ko combat gulɗo jaw ɗum ko hakkude armée leydi Mali koni koɓeɓe faama hakkude rebelle wallidiɓe rebelle CSP ɗum noon waɗi ko toon to waɗi ko toon to Tine Joatine kene foto wonde hedde temedde ɗiɗi e capantati kilométre hakkude muɗum e Kidal taw kadi waɗɗani keerol Algérie kamɓe wallidiɓe faama groupe Wagner ko kamɓe hanki pelɓodiri wi chef d' état major général armée leydi Mali wo holliti omo yettomo jaara koninkoɓe leydi Mali ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi darde mabɓe fayodinde nde ɗo hen fiyande hollitaka noon so tawi won pittali teɓɓiti hen walla ala leydi Mali police fawi juuɗe muɗum taw ko police mo sogoni ko ɓe pawi juuɗe mabɓe sagataɓe tato ɓen sagataɓe noon woni golle mumen ko wujjude document ji taw kadi ko administration leydi ndi ha tenti noon fewnude ko wayno kayitaji jibinande woni acte de naissance ko noonne kadi kayitaji dewle
kayitaji mayde kayitaji gurdam kayitaji ceerle kayitaji hol poɗɗo jogade ɓiɗɗo so ceergal yani kayitaji galleji kayitaji goɗɗum e goɗɗum ɓe pewna kadi papier ji tembere to e tampon ɓe jeeyi ɗum motoje ɓe jeeyi ɗum motoje 3 roues woni ponoje tati ɓe nawa ɗum yoga e kantiŋaji ɓe kolliti noon nde ɓe nangande ɓe kolliti aɓe gollodira e gollotoɓe yoga e mairie ji ɗum noon ɗo saaha loskoji ene jokke oɗon fannu teskama ɗiɗo dumunnaji diƴƴe kewɗe jippima e nder leydi Mali ha tenti noon to Bamako legal biyetegal Bun Kasum Bogo heewi diƴƴe ɗe kanni kumbida yoga e kurjuraji finoɓe hewɓe kolliti a ñoƴƴat hinere ma tan ha tampa sa foofi pofata koko welani ɓe erima laamu ngu ndewata walludeɓe ɗum so ɓooyi jibinta ko ɓowɗi jibina feluji ñakki goɗɗum kala ene wayino ma bonnanɓe addana ɓe ko heewi teskama nokku biyeteɗo peso ba to ne kadi kene wona galleji temettete capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi famille ala ɗo woni kene wona ujunere temeɗe jeenogas e joyo neɗɗo mbawi faabede to banggue guura e gueɗe patuɗe ɗin fannuji kala to bla to ne kadi tawi nder diwan mo Kuccala ko toɓoli jippi toon jeeyi sababu noon galleji kewɗi mbawi taɓɓitade e ɗiɗon fannuji kala jangu bannogo to wuuro witego Dembo Sango Ana wonande catal haqqe innamade CNDH ɓe erima noon autorité ji ɗi nde ɓeydata nden kay kisal faade ɓesguji leydi ndi kono kadi ɓe jonnani nde fiyande bonde wande ha ganduɗa teɓɓiti kene tolno nogas e jeegom fittandu daabeje kewɗe hinde nayyi mbawi tigui nawede hen wañoɓe nayo mbasi hen pittali mumena ɗum uddi compital men to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry général Amar Camara mo ganduɗa kam woni jaggoɗo nden kay kisal joguiɗo konngol galle laamorgo ngo holliti o ɗaminaki kay so tawi laamu transition walla ni laamu général Mamadi Doumbouya beele ma gas e transition duuɓi nayyi ɗiɗo hen tuggal ma tan guila 5 lewru septembre 2021 ha yettiɗo hen 2024 décembre muɗum capantati go décembre bete ma waw wonde walla wawata o holliti oɗo hen transition wawata gasde ɗum noon ko caggal CEDEAO nde rokkirnoɓe ɗo ha décembre ndeɗo hitande wonande kono kadi ɗo saaha landaji dawrugol kewɗi kolliti jamfa e caɗele kono ɓe joofima CEDEAO e yafde ɗum ƴiyal yeeso wonande koninkoɓe leydi Guinée saaha o tambiɓe ko wala ɗum ko noon ko fate gartugol Selludelen Diallo hanki o kanko général Amara Camara waɗi hen haalani makko holliti Selludelen Diallo baɗɗo hoore mum exil ken tolno hande duuɓi ɗiɗi caggal leydi muɗum nde weela kala ene wawi artude leydi mum hay goto haɗani ɗum ene jogui liberté e ndimago mum kono seftinde moon Selludelen Diallo ne jogui dossier gulɗo jeew on dossier noon guila duuɓi nogas ɗo wonno hoore jagaɗo ko fate banggue jeeygu Air Guinée on haalis omo joofa hen peɗeli hay so tawi woni kanko holliti o laɓɓini hen hoore makko gueɗe ɗe kala no jaari omo andi foof no wayi kono haɗo saaha kala ala hen kala ko gasi haydara no wiiri wonande wonande jagorɗo ndenka e kisala leydi ndi sen giwi to leydi Guinée koto Burkina Faso paɗena Burkina Faso kayne tolno yimɓe nayo taw ko jaydiyankoɓe hen ɗiɗo ko jaydiyankoɓe ɗiɗo heddiɓe ko chroniqueur en guila 19 ndu lewru koko bifta e nder leydi ndi RHF woni reporteur sans frontiére en ɓe erima wonande kay laamu leydi Burkina nde yaltata e deƴƴere mum so tawi kañum moftiɓe yo haal so wonno way kadi yo ande gam teskede ɓen jaydiyankoɓe kay koɓe ñingnoɓe no fewi laamu transition ɗum jeeyi sababu noon oɗo saaha hay goto anda ɗoɓe goni to Burkina Faso keddotoɗen wonande chef d' état major général armée leydi ndi arti e oɗo hen vidéo jirliɗo no fewi réseaux sociaux taw kadi ko toon to leydi Burkina ɗum ko caggal leydi Mali ñande 19 ndiɗo hen lewru yiyama koninke dadiɗo joguiɗo armée leydi Mali walla mbiyen leydi Burkina Faso jaafoɗon en jogui laaɓide taaƴi heeñere neɗɗo ene hollita kay dañi bottari cafdi no fewi ɗum ko caggal nde koninke leydi Mali waɗi ɗum kono kanko Burkina Faso holliti kanko état major mabɓe mbaɗi hen loskoji mawɗi no fewi hay mbawa nanggude baɗɗo ngal baɗal so tawi kay ko koninke leydi ndi ɓe ndewna ɗum lawol kono o holliti on aada kay yarani e koninkoɓe leydi mabɓe to leydi Côte d'Ivoire
ajeme hanki wuli jaw ɗum ko caggal nde jagoɗo ba kongo sise holliti kay ma hel yogay leyɗe ma fus woni galleji ha tenti noon ɗo pont o rewata ɗo oɗo pont battowo nayɓijo gam yidde fewnude Abidjan ha ɓuura garɗude hanki noon waɗi pooɗi ndure no feewi hakkude police kame finaɓe ɗen leeɗe wattidi noon ko duppede kaaƴe garnatuji bonɗi jaw caggal noon jagoɗo erima population nde wallataɓe fewnude wuro ngo jamne kisala beele jaam dumiɗo wawa wattude hen keddoɗen ko toon to Adjamé ene tawi Abidjan to ne kadi ko policier debbo goto gonnoɗo e moto ko kañum kay yaɓɓa taw feeri ɗum ko auto personnel wattidi kadi moññede taw koye auto goɗɗo woni bis mo société goto ɗone ɗon noon wasi fittanma koɗo saaha loskone uddita hen ɓen sofreɓe ɗiɗo ene tawe e juuɗe daddiɓe association malinaɓe finoɓe toon to Abidjan Côte d'Ivoire hanki joƴƴini ɗereji men to préfet mo Abidjan gam yiddeɓe kay ko seppude ɗiɗi lewru août ɗo yeeso ambassadeur mo leydi Mali gam wiide kay hay loppet ɓe jaadani hen leydi Mali yaltata e CEDEAO ɓe jaadani hande ɓe jaadani hen janggo to Soudan ko fati fedde darnide haqqe innamade Amnesty International ɓe erima loni o saaha nde uddata demuɗe kewɗe gam teskede armeji kewɗi ene naata e leydi ndi ɗin armeji ɗon ne jooɓo pittali kewɗi no fewi toon to Darfour taw kadi armeji ɗi nattirta koye mbadidi rewani lawola ɗo ganduɗa hande haare bonde ne hakkude généraux ji ɗiɗi guila tan 15 avril 2023 ha yettiɗo hen gonaɗo hande waɗi hitande ko laamu Mohamed Bazoum derguita toon to Niger nogas jeegom juillet 2023 ha yetti nogas jeegom juillet 2024 hitande tengu rengu wonande général Abdourahmani Tahani ko derguiti laamu Mohamed Bazoum ha hande o taweteɗo e juuɗe dadiɓe ɓe pelle darniɗe haqqe innamade erima o ñalawma kay fotani wonde ñalawma faaro leydi Niger ni ñalawma welnere wonande ɓeɗo hen dadiɓe tambiɓe leydi hande o foti kay wonde ko ñalawma haqqe innamade accitede ɓeɗo hen nangaɓe guilden ne dumba e dow ŋañalde no wiiri laamu leydi ndi o ñalawma kay ɓe mbatta ɗum koye ñalɗi mabɓe gam wonande koye ñalɗi mabɓe mbattata ɗum gam wonande kay ko joni leydi Niger jeyti hoore muma leydi Maroc ene tolno e nogase goo neɗɗo mbasi pittal men taw jeeyi sababu ko ngulki jaw arki toon hen 17 koye hôpitaux ji ɗum ko caggal nde ɓe binditi 98 ha 5 degré ngulki jaw ɗum noon hewɓe mayɓe hen joguiɓe rafiji chronique ko wayno asmaji diabète e goɗɗum kala wi jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi to Tunisie Kayit Saïd hoorejo leydi ndi o siifi o holliti o waɗi grand présidentiel yimɓe hewɓe no fewi teskinde on kene wona 1927 neɗɗo ɗaccita hen ko 133 ɓe noon ko caggal kay nde mbeyni pankar woni nate taw kadi nate ɗe ene haɗa e cote leydi ndi yaltinde ɗen gueɗe gam ñingde mawɗo leydi ndi ko ɓen noon tawete ɗin cuuɗi hewɓe hen ɗaccitama ɗum ko caggal ñiŋoje mawɗe baɗɗe e hoorejo leydi ndi iwde e pelle darniɗe haqqe innamade e nder windere nde to Algérie candidat ji ƴamoɓe lefol laamu jeeɗiɗi lewru septembre ko candidat ji tati tan woni cetal tammigal sungoji ko ɗaɓɓi ɓen tan poti yaade ene hen noon Abdelmadjid Tabouna mo ganduɗa kam woni gardiɗo leydi ndi o saaha ndene hen Abdoulaye Hassan Kame Youssoufa Aouchi ɓeɗo hen tato goni kay jogorɓe yaade ƴamoyde leydi ndi ɗum ko jeeɗiɗi lewru septembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi so jomiraɗo haaji joolam jabeeri Paris la France hande heewi hoɓɓe ha wi dag ɗum noon jeeyi ko pijirloji biyeteɗi Jeux olympique wonande diwel piccel ŋayel ŋaylogol motoje weloje weddade ɗirnade pop ko mbiyata ɗirnel ala kala ko ala hen hay mumel siraɗine hen gay corel coriyanña fo ne hen tukkoru mukkoru ne hen wadde dando dogdu ɓuura wawde kala mum ɓuura wawde mudde ndiyam ɓuura wawde dogde ɓuura wawde pop ene hen to banggue pucci banggue banggue football gueɗe kewɗe taw ko pijirloji dentuɗi kuftiniɗi kala leydi noon ne addi toon fijoɓe mum gam guel kawguel hande hooreɓe leyɗele kewɗe ne tawi toon tenti noon Afrique kame délégation ngaji giwɗi e banggueji kala kono subaka hande o Jeux olympique mo leydi France TGV eɗen gandi ko tereŋaji leydi France
cetal tambingal on fanno SNCF ɓe kolliti ɓe keeɓi sabotage mawɗo e jammagu he ɗum jeeyi sababu hannde noon TGV ji kewɗi kay jahani ɓe kolliti noon ɓe gudditi hen losko yañgo no feewi to États-Unis d'Amérique Joe Biden dañi joɗodade e hoorejo jaggodomo leydi Israël toon to galle danejo to ɓe mbawi yewtide noon oɗo saha uddide demal jañgal beele guerre mo lebbi nayya o lebbi jeenayyi jafuɗon hakkude Israël kame Gaza ne darto ha laaɓa tawtorede Kamala Harris mo ganduɗa hande o ko gembiɗo gam wonande ƴamande leffol laamu taw koye wonande démocrate en Israël holliti yiiti ɓalli joyya ɗin ɓalli joyyi otage en maynoɓe fiyande wannode jeeɗiɗi octobre to Khan Younis ɓe jiiti ɗum ne tawe e juuɗe interno e juuɗe Hamas en hande o ne tawe e juuɗe mabɓe to États-Unis d'Amérique gayɗiɗi kokkolli ardiɓe cartel en yeɓe cocaïne kañumen goni nangaɓe El Mayo walla mbiyen El Mayo ne wondi kadi El Mayo ne wonde Jawa Hakima ɓeɗo henno ɗiɗo nanga toon to Texas ɗum noon ko trafiquen mawɓe no feewi joguiɓe cate mawɗe e jaggue mawɗe ko fate on banggue hen goto ko ɓi El Chapo mawɗo mo Mexique taw ko dongnanoɗo drogue toon to leydi Amérique musidɓe tedduɓirgo hen na wonno kumpital ngal min gaddano moon kikiɗe hande o to leydi Mauritanie ko musidɗo moon Haali Abouba ɗo e yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ñalawma janggo so jomiraɗo haajima on ketto musidɗo moon Haali Abouba kettima laki jaam yo jamal o hiranena